musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe musidɗo moon Sar Abdoullahi Sarr waɗi moon hitande jaam hitande ɓuural hitande ndenka hitande yajede weltare tv kaɓe hettiyankoɓe mum kala enen kala hitande ujunnaje 222 woni 2022 yo jomiraɗo ɓeydanen jaam e cellal e kisal e yajede kono kadi amin mbiya on musidɓe tedduɓe kettoɗon no moƴƴi hitande ujunnaje 222 ma ɓeydo kala ko mbaɗanoɗen ko fate banggue gandal dewle cellal ɓalli e nder hirjinoji men hay ko fate banggue gueɗe weltare kala ma ɓeydo mamin jaaha noon to ɓuuri woɗɗude min gadda noon min mbi on tan ko batten haqqillaji men e weltare tv bonane 2022 ali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Weltare ɓiɓɓe fulɓe am diine maɗa feɗɗeɓe sukaɓe afrique weltare tv on calminama e kuuɓal on ñaganama allah joni tan tuuɗi batte moƴƴi adoro ken fattake tawede daro hitare 2021 ɗoro ken fattan tawede ma yiɗo mairie ɗoro ken kadi fattange joni kadi tawede hitare 2022 eɗen ñaago allah yo hitande nde wona hitande ngal hitande ɓottare hitande ƴellitare hitande jam hitande cellal en ñagama kadi denndangal bandiraɓe ɓe bannoɗen musidɓe men bannoɓe kaɗoɗen ko welani kilato banggue jewte men kilato banggue guuɗal yurmede haɗo banggue habaruji nde wono neɗɗo accitankene haala ko weeli koko hettoɓe gandi ɗum noon kala hen ko welani on walla ko fewani on min ñaguima on yafuya min mbi on kadi hitande moƴƴere hitande ɓuural yo allah dokku en tawtorede kadi dara ko hitande wonde taweɗen mbiɗe ndi mustaki mbiya tan bandiraɓe yo tinno no fewi tinno e koye men mbatten hakkillaji men no fewi ndentude réseau sociaux no fewi ewno réseau sociaux waɗi ko moƴƴi ha heewi waɗi kadi ko bonni ha heewi on tinnoɗen kala ko neɗɗo hutorto e réseau sociaux yo hutoro e gandal kala ko neɗɗo anda yo rento kila to banggue ɓennude audio ɓennude vidéoji ɓennude neltidde audio janani e ɗum tinnoɗen no fewi to banggue danguitade haala no janen tawde no tinani guila e réunion ji ha e jonde fof ko wurde ponno rentade guila e filmude wayen accident ji wayen mayɓe ene sara réseau sociaux yimɓe fof gueɗe demitede musidɓe yo allah ken tawtorede kadi mayiɗe hitande assalamu aleykum wa rahmatullah musidɗo mon simon mahadi abouba jamala waale moon weltare ɓiɓe fulɓandu diine ma feddeɓe sukaɓe afrique on beltanama e kuuɓal debbo e gorko suka e mawɗo yon gone jaam en calmini dendagal dilloɓe fedde ɓe debbo e gorko suka e mawɗo en mbaɗiɓe kadi julmo wuuri eɓe jaralo eɓe jaafo eɗen mbiya allah tawni hikka yo allah tawni kadi ko arata e ndeɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yonde daroren jaam e cellal ɓuurale ɓamtare jarugol yesso e kawral e pamodiral en jafnima kadi dendagal dilloɓe fedde ɓe nde tawno e pulari ni wiya wonko ene weela kalɗo taw welata keɗiɗo min to banggam mi yarilima mi yaafima mi ñaguimon kadi ne jaraloɗon jaafoɗon kam nde tawno e wonko woni hakkude kaalowo e keɗotoɗo e guilay puujoje hay tarugo ɗiggani ɗum noon mi salmini on mi salmini dendagal e dilloɓe fedde ɓe ko musidɗo moon lamin bagguiɗo pular rewnoɗo wiide yo allah waɗanen hitande jaam e ɓuural e ɓamtare hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yon gone jaam. weltare ɓurɓe fulɓe ko fedde wande fayida fedde wende fedde hewde ko naftata hewde pinal hewde gandal hewde nafoore machallah yon jokku golle tan won fof ne yitoni hoore machallah on calminama no fewi on beltanama ko miñiraguel moon bandiguel moon dewel Ramata Sow debbo Madina Gounass tawateɗo e leydi Côte d'Ivoire on calminama noon foof on beltanama mbiyama yo allah rokkumen wattude min wuura eyyi jaam allah weete moon walla jaam allah ñalle moon weltare ɓe fulɓandu diine ma bandam en on calminama on juurama on jettama on ñaganama allah moƴƴere ɗo gonɗon ono gonirɗon yo jaam allah kisal allah nden kala wona ma oɗo ko musidɗo moon Abba Sow gorko mo Gounass tawateɗo ande leydi Côte d'Ivoire mi salmini on mi weltanima on han fewi allah tawni kadi yo allah tawni ko arata yo barki allah nelaɗal salmini on han fewi
assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. weltare ɓiɓe fulɓe andudinema heble sukaɓe afrique en mbi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. en calmini dendagal mo nimar musiŋi e nder ndeɗo fedde barkinde teddude. en ƴetti salminandu en pawindu e juuɗe mawɗo galle o ono sar abdoullahi sar e wallade mum. en foof eɗen ndenda eɗen ɓe torano allah balɗe juuɗe e battande moƴƴe nde allah barkinata golle ɗe barkina fofof e darde mabɓe e tampere mabɓe fofof. allah hokki en kadi rawani en mbaɗino ɗiɗo vidéoji hikkanni allah tawni en jetti allah e nelaɗo makko Oumar mo jaam e kisal goni mum. andi yo allah hokki en tawtede kadi 30 ji kewɗi inchallahu taala dendagal ko sumba ko fof nde allah yettinat ɗum e jaam ɓanaɗo ɓe fof. allah barkinde kadi ɓesguji ɗigol ko less inchallahu taala hitande jaam hitande hesere hitande ranere tal balɗe juɗɗe wondude battane moƴƴe o ko sow mouhamadou sow gorko medeni gonas. jaam allah waale moon dental weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dina ma mbarko jam finide pinɗon. on calminama on juurama on yettama on ñaganama allah jaam. o ko musidɗo moɗon Djiby Sow to kayi. en calmini dendagal bandiraɓe dental weltare ɓiɓɓe fulɓe foof en juurima ɗumen en mbi ɗumen kadi juurmo wuuri yo allah hollu en tukara ñalade enen kala e julɓe rewɓe allah jokko denɗam. en calmini galle o foof tuggue sar abdoullahi sar ha ceerno meɗen Seydou Abouba ewa gonɗo to banggue YouTube. en calmini dendagal weltare ɓiɓɓe fulɓe foof en mbi kadi yo allah nawɗo weltare yeeso en barke allah e nelaɗo muɗum allah ɗumɗin gande ɗe allah ñiɗum dental meɗen calminama on juurama jettama ñam. assalamu aleykum wa rahmatullah. en calminama on juurama weltare ɓiɓɓe fulɓe amde diine maɗa calminama fof e kuuɓa mbi alhamdulillahi rabbil alamin. allah hollino en oɗo saaha rawane on saaha ñaaguiɗen kadi yo allah hollu en oɗo saaha mo wuuri allah muñani en noon ha tawni en oɗo saaha hikka kadi en jetti allah ko heewi en jekki allah haqqe bawɗe meɗen en mbawa yettude allah noon hakkille ɗum kono eɗen mbawi yettude allah haqqe bawɗe meɗen. en calmini noon dendagal mo tongo ɗum tawete ko e weltare fulɓe. en ñaaguima bandiraɓe kadi yafuya enen to banggue men ga en jaafima kala ko suuɗi e ko feeñi ko neɗɗo waɗi hen ko tindine ko en tinani ko tini kanumen ko tinani foof en jaafima enen kadi en jafnima bandiraɓe sikki allah so tawi min gondi jogodirat hakkeji ko yafude ko wona ɗum ko wasiyade horam ɗum wasino kadi dendagal wonɓe e weltare he e mon kala yo tinno kadi ko yiɗi foti wadde ko e ko fotani wadde ko fo yo tinno wadde so tawi a waɗi ko poɗɗa wadde ko minne mi waɗi ko foti wadde ko goɗɗo kadi waɗi ko foti wadde ko sikki ala ma feew moƴƴe e waɗa no ɗiɗi weltare fulɓe wona enen tan jeeyi wona enen tan jiɓe en ɓe tan jeeyi ɗi jeeyi ɗum ni ko woɗɓe ɓe jeeyaka e weltare fulɓe. ɗum noon ñagama yafuya oɗo ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane yo allah hollu en oɗo saaha mo ɓuuri alhamdulillah rabbil alamin. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. weltare TV on calminama moƴƴere gueno e moɗon o ko musidɗo moɗon guiɗo moɗon Sow Hammadou Demba jeeyaɗo leydi Sénégal diwan mo Matam wuuro ina wiye Kanil. ko rewde ɗo salminɗon e juurade on e ñaganade on guene moƴƴere. eɗen goni e mayirde hitande meɗen ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho eɗen jaɓani hitande meɗen ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi. ɗum noon yo hitande nde wonan en hitande jaam hitande kisal hitande ɓuural hitande ɓamtare. ɗum noon dendagal weltare TV kala salminama juurama ñaganama gueno moƴƴere. assalamu aleykum wa rahmatullah. on jarama yo allah rokku en kadi tawede sahaji goɗɗi tawa en ɓeydi en ustaki. yimɓe fulɓe ɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe mi salmini on e mbaɗi kuppidinde debbo e gorko mo hen woni ɗoate nde ɗo duttude wondude kadi e weltare TV. oɗo ko goto e moɗon wiye Djibril Dieng ne jeeya to wuuro meɗen Dabde toon to leydi Mauritanie
jooɗiɗo hannde ɗo e Dakaru to leydi Sénégal. En jetti Allah subhanahu wa taala ko kenen yiide kitale jawtuɗe ɗe wondude e denndaangal nemaji muɗum. En ñaago Allah subhanahu wa taala ndo rakketen kadi yiide walla taweede hitande faande wondude e kisale e dental e ɓamtare yaaji e yaajede kadi dumine barke oraji away. En calmini ɗon kadi hono ceerno Saidou Ba wonɗo ɗon ɗo Weltare TV mbaɗono on golle katam lagi wonde ceerno Abdoulaye Sall ceerno Mamadou Rawane e denndaangal ɓesru fulɓe wonɓe ɗon ɗo Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma musidɗo moɗon Djibril Be. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Weltare ɓiɓɓe fulɓe diine moɗon jaam Allah hiire mon on calnani fewi gonɗen koye ala fin 2021 natade 2022 eɗen mbiya 2022 yo Allah hollen dow jaam waɗan en hitande ɓuurade hitande ɓamtade hitande yajede dañal e daɗal dendagal Weltare fof salnama goto fof inde ettode mawɓe muɗum fof calnama fewi a yettimino koddo miraguel moɗon Ahmadou Ba noto Yamoussoukro. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. calmini Sara Abdoulaye Sar Kandra Hamidou Ba grand frère Ousmane Ba grand frère Seydou Ba non calminirten Ibrahima Seydou Ka dendagal kala moni limdi heewi jumde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum bandamen Weltare ɓiɓɓe fulɓe diine maɗa fedde heɓde sobo Afrique on calminama on jurama onon kala e kuuɓal debbo e gorko suka e mawɗo on andama ɗon pinen bindi marcam fin piñen enen gakata ko muɗum alhamdulillah ko jam tan fini gayi Allah ken yiso ko ñalle jam jam ɗo ɓeɗa kadi ɓeɗa ɗum islam en mbi kadi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin yettoɗo godini Allah yettoɗo godini Allah hokken gurdam nde Allah hokken gurdam hokken kadi yitodirde ha kawɗen kadi ngal ɗo dental biyetegal Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde ɗo sogata affaire en jettini Allah kadi no fewi ene jettede Allah no fewi en mbi kadi alhamdulillahi rabbil alamin en gare Weltare en gare maayo gandal e tufle gandal ngal beeɓata ngal horta kala nde garɗa e Weltare ma dañen koye nafa kala nde jiɗɗiɗa e Weltare ma huccen kene nafa kala nde jiɗɗiɗa e Weltare ma jogen kene nafa en mbawide Weltare ko tufde gandal ko maayo gandal horta kadi beeɓata eɗen jetti Allah kadi no fewi haala ko ɗum wawi haalde eɗen jetti Allah no fewi en mbi kadi kamɓe joom guinolen ɓe nde Allah juutno gurdam ɓe moƴƴine battane maɓɓe nde Allah juutno gurdam ɓe moƴƴine battane maɓɓe won noon alhamdulillah kala nde ɓe gaare e dentale eɓe kumpiri leñol ngol kadi ko nafata ɗum ko eɓe nafta leñol ngol kadi no fewi guila e wasiyaji ha e gande dal fofta en heeɓo hen kala nde jippiɗa waktu heure seconde kala nde natɗa e Weltare ma huccen kono nafma kala ko dogara e Weltare sa daari sa heeɗima ma yiiten kadi hoore ma huccen kono nafma en mbi kadi hitande jaam hitande malade ranere tal Allah ɓamta en gueɗe men uddira yaña wadde ngal cellal duuɓigal ko daña hewde e famɗi won ɓesgu woni jawdi yo Allah waɗ hen barke yo Allah waɗen en jaam yo Allah waɗen en jaam ɓe lokken nandira kadi ngal kawram hokkeni kadi yiitodirde ha kadi ko ɓuri ni henne kadi yo Allah waɗ jaam. Assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Abdoul Wahab Ly goy komo jogue sama mbila wurdu ɗum mbara jomɗi. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma e heblo sukaɓe Afrique e Weltare TV e dendagal bandiraɓe foof on calminama on juurama on ñagama duwaw kadi on ñaldama duwaw on ñagama yafuya on neldama yafuya to banggue amen eyyi ɗum noon en jettinɗo ran kadi salminde e galle o e juurade
kadi e weltare kadi e yettude Allah no feewi e julde e nelaɗo Allah sallllahu alih wa sallam. eyyi en ndewino ɗo rawane ñagade duwaw gam hitande heesere eyyi sikki ala hikkane alhamdulillahi rabbil alamin Allah rokki en tawede. ɗum noon en mbi yo Allah rokki en tawede kadi kiitale kewɗe taw kadi ko ɓuural wonan en hen. ɗum noon en calmini galle o foof e garrugol ceerno Sir Abdoullahi Sarr kanko e dendagal yaadi makko. en mbi tan yo Allah junnu ɓoyna yo Allah yettin kadi pandale jogade ɗe foof yo Allah newnu kadi ko gollete ko e dendagal golle HSA ummani yo Allah yettin kadi yo Allah newnu to wona ɗo ha gasa fate banggue goɗɗo. ɗum noon yo Allah newnu en calmini galle o foof tan en juurima en jettina ɗo tan yettade salminde galle o e duwade e ñagade duwaw e wadde en kadi julmo wuuri oɗon jarla oɗon jaafoɗo cakki o ko musidɗo moɗon ɗa ha kan gorko woni seyba gorgol on ñagama yaafu e noon so won tatan woni e haala he. eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bon ane weltare ɓiɓɓe fulɓe mbi hitande dari ndedorɗo en jaam e cellal e mbattinimo wuuri. on calminama de on beltanama de guila e kaɓoji curgo miijoji coccorgal budal yurmede inchallah foore gendi dagge yontaɓe inchallah fof beltanama en mbiyama tan en mbattanima wuuri taw en ɓeydin ustaki Allah waɗa men hirade malam hirade kawral hirade moƴƴere kaldo e mon o de ko wiyete ko Babou Ousmane jooɗi to Nouakchott lamoɗo leydi Mauritanie jaara to winndigi Madi Boli woɗɗa ene jawolli yo Allah waɗe men jaam. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bandiraɓe musidɓe tedduɓe taweteɓe dingaral am dingaral weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ko musidɗo moon Kodde Nena Abouba mbiɗo waɗon tan Merry Christmas and Happy New Year. woni hitande nde paaɗen nde hitande 2022 woni hitande ujunnaje 2022 yo Allah waɗan hitande jaam hitande dañal hitande ballodiral hitande ɓamtare hitande cellal hitande kisal. eyyi ɗum ɗon noon ko wiide tan yo en jaggodir jiiden yumma jiiden baaba gadden kadi aduna yimɓeɓe foof sa yi tan ɓe pooli ɓe ndentuɓe goni neɗɗo goto. pular noon heewi wiide jungo woto foɓɓata jawo woto singlata. Kodde Nena Abouba wi ko enen fof yo en jaggodiri kala ko goto wawi ɗiɗo ɓuuri ɗum wawde. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi waɗi on Merry Christmas and Happy New Year. bonne heureuse année 2022 on jarama. assalamu aleykum weltare ɓiɓɓe fulɓe en salmini goto foof inde mum e yettode mum e artade docteur leñol Abdoulaye Sarr e dendanagal yaade makko e nder dental ɓe foof. oɗo ko musidɗo mo Oumar Fouseni Diallo jeeyaɗo to diwan mo Tambacounda tawa ko e nder région Tambacounda nder ɓundu saare wiyetede Kañuɓe. mi salmini goto foof inde mum e yettode mum. weltare ɓiɓɓe fulɓe e weltini ɓiɓɓe fulɓe andini ɓiɓɓe fulɓe e yiitindini kadi ɓiɓɓe fulɓe e nde tawno weltare ɓiɓɓe fulɓe nafoore mum ala to haaɗi nde tawno en wawa limtude nafoore weltare ɓiɓɓe fulɓe. min gila Allah addi kam e weltare ɓiɓɓe fulɓe ko dañmi hen ko mi wawa ɗum limtude e nafoore. hokki kam hakkille hokki kam gandal hokki kam no wondirmi e rewɓe am hokki kam no wondirmi en jinnaɓe am hokki kam no wondirmi e miñiraɓe am ha e mawniraɓe hokki kam haqqille kadi no wondirmi e bandiraɓe am e hoddiɓe am foof ene wawa limtude. ɗum noon eɗen ñaagui Allah yo Allah nawru weltare ɓiɓɓe fulɓe yeeso. en wi hitande jaam hitande ɓuural e Allah tawnu en kadi ko arata. jamal ñalle moɗon hettiyankoɓe haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma on calminama goto kala inde e yettode e garɗogol ceerno Abdoulaye Sarr gonko mo dunumaji dembe funeɓe on mbiyama hirande jaam en jalte hirande ujunnaji 2021 eɗen naara hirande ujunnaji 2022 yo hirande ujunnaji 2022 onon en gartam onon en jaam onon en cellal kisal yaaje Allah yettina weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ko yiiɗi yettoyade to yettina tobbuno Aboubacry Ba gorko jom joggude toon to weltare fulɓandu diine ma weltare TV hirande jaam bon ani hirande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma jaam Allah ñalto ñalɗo wona ɗum celli koto bas fo alama alhamdulillah.
goto fof salminama inde mum yettode muɗum manama mantama wiyete 2015 ha yetti 2021 lettoɗe 2021 gommi yo Allah yettim fandare men nde yo Allah yettim fandare men nde gam hormo rasul sallallahu alayhi wa sallam yo Allah hokku en ñande hirde duujen on. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Weltare TV, on calminama on juurama on kala e kuuɓal min ka jaaba arnoɗo wiide moɗon bon année e hitande ndeɗo 2022 ñaguimi jomiraɗo jombane bawɗe yo waɗan heɗen hitande nde moƴƴere walale daɗal e yajede hitande cellal hokka min julde balɗe noddiɗi battane hokka min nangodirɗe wonde neɗɗo goto hokka min yummodirɓe hokka min wallodirɓe hokka min jokkodirɓe en ɗam en ñaagui mom kadi guila e rafiji ɓe noɗɗi hay musibbaji ha e caɗele meɗen yo nawɗan en ɗum e ɗeɗo kitali ɓenduɗe ndeɗo hitande wonani meɗen ɓamtare e yahdede enen kala e julɓe on mbiyama oɗon jarlo oɗon jaafo ko suuɗi koko feewi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Weltare ɓiɓɓe fulɓe mi salmini on mi juurima kadi weltare noddi ko weltinde weltini aduna o foof o ko Alassane Niass gorko wendi Mali Boni. Yallah hokku en wattude mo wuuri, yallah hokku en duwaɗe tinne jokke golle sabu ko mattugode waɗi fayida. On jarama. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinima hayɓe fedde heɓle sukaɓe Afrique, on calminama on juurama kadi on beltanama on ñaganama Allah moƴƴere to gonɗon nde gondirɗon kala en calmini bandiraɓe kala e kuuɓal en beltini ɗumen en mbi Allah hokki en tawede hirande mayde nde kadi Allah hokki en tawede hirande aronde ya barke Allah ina laɗum Weltare TV, on calminama no feewi kadi on beltanama yo Allah hokki en kadi ɓuural ɗeɗo hirande naataten Allah hokki yaltude hirande yo Allah hokki en kadi hirande jaam e jaam normal ya rabbal alamin. En calmini foof en juurima foof kadi en ñaganima Allah moƴƴere pop to gonɗon ɗon bon gondirɗon kala en beltanama no feewi. En calmini Weltare ɓiɓɓe fulɓe kala o ko Mamadou Sy gorko mo garli. way assalamu aleykum wa rahmatullah. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema, on calminama on juurama kadi on ñaganama Allah moƴƴere, on mbiyama hitande jaam, hitande ɓuural, hitande ɓamtare e hitande yajede ko musidɗo mon Baño Diathie. Yo Allah rokku en ñallude jaam. Merci, on jarama. Assalamu aleykum Weltare ɓiɓɓe fulɓe, on calminama musidɓe tedduɓe, o ko musidɗo mon Cheikh Oumar Diallo, on calminama on mbiyama bon année 2022. Allah hokki en tawede, Allah hokki en kadi tawede kadi e mayde dendagal taaɓe Weltare ɓiɓɓe fulɓe calminama en jewniɗum e junngo mawɗo galle Weltare ɓiɓɓe fulɓe musidɗo men Sar Abdoulaye Sar ha faade ɗiɗi makko woni journaliste en habroɓe yottade habroɓe leñol ngol, joom jubbude en, joom jewte en, joom yiwtiɓe en to banggue ceerno men deedi men Saydou Abouba agam Seydou Ba salminama en calmini dendagal Weltare ɓiɓɓe fulɓe. Allah hokki en tawede 2022 o, Allah hokki en kadi tawede kadi e mayirɗe makko. Onon fof on mbiyama bonne heureuse année. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ko musidɗo mon Cheikh Oumar Diallo gorko mo walel wali kanŋe diri cuuɗi o yalal, calminama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema, on calminama onon kala calminali tedduɗi tiɗi gonduɗe e korse. En jetti Allah en juule rasul, en jetti en ɗowni jiknaɓe meɗen sabibu godal meɗen. En ñaguima Allah subhanahu wa taala jiknaɓe ardi ɓe Allah yalto yurmoɓe yafoɓe men aljanna kamɓe ɓiɓɓe fof heddille hellel ɓe Allah bo dulaji tan mabɓe rabbi calli kise kattan do wadde en ɓesni. En jetti Allah, en jetti sababu dental meɗen on Sar Abdoullahi Sar, eɗen calminimɓe fof ɓe ñagoɓe Allah yafo eɗen mbaɗamo julmo wuuri e mayirde hitande 2021. Eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala hitande 2022 paaɗen ɗo nde yo wonan en hitande ɓuural e ɓamtare ngal kisal cellal e yajede bi jahi rasul sallallahu alayhi wa sallam. En calmini dendagal bandiraɓe jokkiɓe ɗo ha tengte horanteɓe ɗowonoɓe en jewte dental ngal dariɓe kisal e ɓuural e ɓamtare leñol meɗen o ko Dia Ibrahima Ismaila ɓurɗo andirede Abou Coumba, gorko mo perte jooɗiɗo ɗo e Abidjan Lambour ko guendi Côte d'Ivoire. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Weltare ɓiɓɓe fulɓe juuɗe tottirɗo on calli baso gandaɗo ɓeɗa machallah on calminama on juurama no feewi en mbi kadi yiidumo wuuri kadi hitande jaam hitande kisal hitande moƴƴere hitande malade
jam Allah e moon bandiraɓe musidɓe heeɗiɓe on calminama on beltanama no feewi ko miñiraguel moon Oumar Sangon pamaro gandal jiɗɗo dental gorko mo ñoor sewno ɓuuɗo Mabour joɗiɗo e Kaymaɗi ɓe mbi hitande ujunnaji 2 e 22 nden noon hitande jaam hitande malal hitande ɓuural hitande ɓamtare yeegoɓe Weltare TV e dendagal jingonoɓe leñol kala e mbi ɗumen tinnoɗen ha hande tinnoɗen e sukaɓe e janggo ɗumen keblemɓe tigui rigui ɓe jangga ha no hanniri ni bandiraɓe wonana en janggo e jaam ɓamtare e ɓuural nden noon e ñaguima leñol ngol ha hande yoɓe tinno ɓe nanodira ɓe nangodira ɓe kawra yo Allah jutna barakatuhu bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi salmani on onon foof ɓe gonɗon ene gonirɗon jaam e cellal e kisal nder yowon ɓe gonɗon eɗen mbiya tan hitande hesere nde nataten nde yoɗen en natu bisimillahi rahmani rahim jaltiɗen hen alhamdulillahi rabbil alamin caggal ɗum eɗen ñaago yafuya bandiraɓe foof ɓe gonɗon ene gonirɗon foof miɗon ñaago yafuya ko suudi e ko feeñi kala miɗen ñaago Allah jaafoɗon kala ko suudi e ko feeñi foof eɗen jalti juuɗi eɗen ko jomiraɗo waɗo ko wela en welira e hokkata en jaam e cellal e kisal nden e yaaji e bamtare yabaɗe Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum Weltare fulɓe andudinama salminama on jurama hitande jaam hitande hesere hitande ɓuural hitande ɓamtare hitande cellal yo artawren jaam cellal jaltowo kadi yo tawi won caɗele gonɗuɗen yo yaadu hen en calmini fo en juurima foof. Weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heɓre sukaɓe Afrique e dendagal ɓiɓɓe fulɓe to woni foof ɓe mbiyama hitande jaam cellal kisal e ɓamtare hitande yarude yesso hitande ɓurɗe kirade ɓennude e foof yuɓɓude e ɓamtare ɗum noon en calmini bandiraɓe kala go foof inde mum e yettode mum en mbi Weltare TV ko chaîne baɗɗo fayida e dendagal gueɗe men kala ñalawma noon kene ko wiyete kuuɗal jurmede kabaruji coccorgal jongo mijoji foyri gendi denki yontaɓe e dendagal jewtude goɗɗe 2022 ma adda noon kesam mabu ko fate e gueɗe goɗɗe ɗe gattano e Weltare TV ɗum noon so tawi oɗon jiiɗi kabaruji meɗen abonné ɗe e Weltare TV ma oɗon ji kala ko cohluɗon e nder oɗon chaîne gam wawde huɓɓitade wokkere aduna gam wawde ɓeydi jawɗude dendagal goɗɗe koko musidɗo mon guiɗo mon Seydou kala inde mum yettode mum ardugol Sar Abdoulaye Sarr e kawmon kawgani e Bowa e dendagal bandiraɓe fof e kuuɓal on mbiyama manditare jaam manditare cellal manditare beɗade ɓuurane ɓamtare en jejjita noon kawmen Seydou Bowa ɗo e fuutuɗo waɗan men golle mantiɗiɗo machallah tabarakallah dendagal bandiraɓe fof en calmini en juurima beltima no fewi min to banggal mi yarnimi yaafi Allah waɗan men jinane moƴƴere malade wadde julde battane moƴƴe jarama. jaam hiire moon Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma on calminama moni kala inde mum e yettode mum to gonɗon e jogli aduna he kala mo tongoɗo mum taweteɗo e nder Weltare ɓiɓɓe fulɓe woni mawɗo woni suka woni debbo woni gorko onon foof on calminama on juurama on neldama duwaw kadi on ñagama duwaw on mbiyama hitande jaam hitande malal hitande udditare hitande ɓamtare hitande julde balɗe e moƴƴinɗe battan enen kadi e dendagal kadi julɓe foof en tawama hikkadi yo Allah kan tawede saaha wuurike taweɗen ɓeyde diino kala ɓusse men yahata ko bakkuji men kala ko ɓeyde men kadi yahata ko diino e jokkere en ɗam e julde balɗe e moƴƴinɗe battan e kadi ko fandare joguiɗen nde kadi yo Allah nawnu men yo Allah nawnu ɗum yesso yo Allah fewnu ɗum ha feewa yo Allah nawnu ɗum yesso ɗum noon en calmini bandiraɓe fof kalda e paltore ko sehil mon guiɗo mon musidɗo mon taw wona musidɗo mon on woni Oumar Sy walla mbiyon Baro Sy gorko mo siiwe e Guelleji jooɗi to leydi Libi hasa assalamu aleykum wa rahmatullah. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andodirma fedde heɓre sukaɓe Afrique mi calminama beltanama ñaganama Allah moƴƴere ko musidɗo noon Guèye Seydou Guèye haatumaɗe Weltare machallah ko kadi wadde fay kadi wadde gartam ha heɓre sukaɓe Afrique cateɗe kala nden noon yo Allah nawat fedde yesso ha joni beltinima ardiyankoɓe men ha dendagal
calminama on weltanama eyyi jamal hiire moon bandiraɓe tawteɓe ɗo e weltare ɓiɓɓe fulɓe on calminama goto kala inde mum ina wondi mbaɗi yettode mum sikki ala waɗi watti mataw ko wanno ko bonani en ndewen ɗo rowane mbiɗen weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ha e weltare tv kala eɗen mbiya bandiraɓe julɓe to mbawi wonde kala en tawama hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e go'o ha gasi Allah okki en tawede hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ɗum noon en mbi manditare jaam manditare kisal manditare ɓural kañum e ɓamtare ɗum noon bandiraɓe tawateɓe dendagal weeyoji onon kala on mbiyama yo Allah tawno en hitande wonde artuyore tawa eɗen cellira eɗen ɓeydi e diine men en ustaki to dañal men ɗum noon weltare tv onon kala on calminama on juurama oɗo ko guiɗo moon sehil moon musidɗo moon soh Mamadou Ibrahima Sow mo cuuɗi men Madina Gounass Sénégal ɗum noon on jarama. fulɓe andu diine ma salminama jurama e mominamti joni ɗum noon bandiraɓe worɓe e bandiraɓe rewɓe onon kala e kuuɓal on calminama e gaddugol bandiraɗo gorko tedduɗo Abdoulaye Sarr gorko mo ndurumaji calminaji fof kadi ne wona miccingo makko ne yettinantade bandiraɓe kala e kuuɓal ko wona ɗum ko ko wiide en tan bono heureuse année 2022 hitande nde yo wonan en hitande ɓuural e ɓamtare ko hitande kadi cellal duumingal e udditare e yaajede hitande ɓamtare e ɓuural hitande wonan en amde malade hitande kadi yahore nde kadi yataw kadi caɗele meɗen e musibbaji foof no jaadi e meɗen kono meɗen komo yaadi e mayre